kam e dow filla yeeso joom wuro meɗen ɗo, e yeeso dottiɓe meɗen teddiniiɓe, goonga dow jimi gonɗo ko jima hannde, dow pulaaku meɗen. Ko ɗuuɗi fuu anndaa ɗum, booɗum anndaa ɗum sanne. Jooni ko a holli ni, mbiɗa ila ñande poɗɗuɗon, ngal ɗo ngalɗen gonɗal ɗum juuti seɗɗa. Amma himɓe, sukaaɓe jokolɓe, walaa e watti golle ɗen en gite. To, e annal maaɗa, ɗume non jeyi ɗum? Sukaaɓe yiɗaa wonde na hane, na goɗɗum ngon non acci to ko ɓe jiɗaa ɓattaago? Ko goonga non. Yimɓe laati, yimɓe ɓen laati, ɓe laarata en, ɓe laati, ɓe laati. Min aɗa anndi o maana. To. Fora ko e laata golle mum en puɗi. Hanjum acci, min keɓataa en puɗɗo ma waɗa. Ɗo e woodi. En kokkam, na a woodi kadi, a ɓeydu ko kadi. To woodi, en kokkam, Googe kadi ko seɗɗa. To, Googe, min jiɗi ma, sina min yiɗde ma. Min ɗon Duttiya mo Paayo. Duttiya mo Paayo. Jubun noon faa hannde leydi noon. Bari noon. To, batu mi seɗɗa mo ɗon noon ekkitoriɗaa ko ɗum. To, mawna ko yiɗi mi heɓa ɗum ko min ɗo tokki ɗum min yartoyi ɗum. Amma min mi yiɗa yartoyi ɗo, ko min ɗo acci. To, no majjum to tawi no wande heɓi yartoyi ɗo gaɗa min ɗo bo, wande yofi ɗo, mi yofira ɗum ɗum, mi yiɗa ɗum ɗum kay. Mawna. To, ila ɗe hannde ɓe koccan duuɓi majjum ne? Eyi, mi wari e waɗde duuɓi ba 15. 15. E woodi nokku to noddinaɗaa gogol gaɗa juuɓu ɗo na? To, ɓe wonɓe noddanno mi yalti he fittinoriiɓe, min jogoyi ko ɓe tampata fu tawi mi heɓi no waɗi mi waawa. To, ɗum yahay yeeso, min ɗo daroriimi ɗo. To, hannde ɗo noy ɗum waɗi ma ko nanɗaa Fulfulde warti, Fulfulde wiltoyi, Allah e barke joom wurɓe meɗen e dow wande meɗen suudu pulaaku? Ɗum hannde ɗum wato ɗum wonno ko ɗum ɓura yahude yeeso. Taw no ɗum daroyi to mon baaɗe dartude fu, ay jooni ɗum walaa, ɗum walaa. No waɗeten ɗum yaha yeeso o darteten ɗo. Taw. To e woodi. To, min njetti sanne, Allah wallu. Jokkam, en kokkan, min kokkan on jayri seɗɗa go e yeeso dottiiɓe meɗen teddiniiɓe, joom wuro e meɗen, e namma laamuuji guri feere feere ko tawa ɗo, e hooreeɓe pulaaku meɗen, ɓe ndaari du en njiyam joom wuro Sambo Dolo ka woni e yetto ni, e laatiiɗo hooreejo joom wuro Gata Boray Donga. E to noon en accan faa to joom wuro jooɗake, ko jokkam, e min kokka on laawol, googa noon en gatta noon en lanɗan seɗɗa, e heɓa jamaanu meɗen kol welta kan en mbii julɗe kosam, kosam ko kan yaadata e fina tawa meɗen. To, min accan cuutoroy en seɗɗa mum, dottiiɓe hiɓɓe noon e meɗen ɗo, ɓe cuutora keña. To wakkati ɗo no googanoma fuu, no moy fuu ɗum ñaande mum ummotono. To mi yiɗi, min njiɗi ummino ñaande amen ɗo, minon bo minon sukaaɓe hannde. Ndaa min keɓa ɗum wela min, min naata. To Allah waɗa. Allahumma, min njetti sanne. To.